ceerno wi ko heddi ko noon enen madina naaɓe toppiɗen gese ɗe fof no moƴƴi toppitoɗen gese ɗe fofof no moƴƴi toppiɗen kadi gese ceerno ma mbaɗen feere jokkiten golle mum toppitoɗen ne kadi gesa ceerno ba mbaɗen feere jokkiten golle muɗum ɗum madi gesa fof gesa ceerno o wiiɗo madina ɗo gesa fof gesa ko gesa ceerno yettode wodani allah alhamdulillahi rabbil alamina ɗum waɗi eɗen jii ina wayi no wayni goto emen fofof ina yiiri ɗum yiitere muɗum ina memiri ɗum haqqille mum e jungo muɗum alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillahi rabbil alamina allahumma salli